min jibe ngadi concours baaw be ngadi concours go bo ara jab awo kam dereji mu wodi mawdo anduda jaha mbi ayo nda wala mo andete nda nda do bingel am wala kaza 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 awa be pan mabbe mu umri be me jawi ngada concours man nam na anna amana awalli goto o yabo awallay dum etoni on enen do jawmirawo subhanahu wa ta'ala kanyum neli nelaado do meden kanko nelaabe do meden afame kanko on tagi en wodo fere o wallitibe be kebi noy Allah famdi be kebi be kebi hunde do afame be latti be julbe be latti be do kuwa kude bodde wodo fere bo o acci be umrode ka warani be fuma be o Allah wi ndewe wodo fere o wallitibe noy be dewi jawmirawo man be dewi mo wodo fere bo noy o acci be banni o kadi ko moy to Allah handi tan dum do o yetta Allah do man ni on de deno zalika fadlullahi utihi mayasha dum moddere Allah o hokkande noy mo o yidi an abi hurayta qala wa qala rasulullahi sallallahu alayhi wa sallam annabi sallallahu alayhi wa sallam wi iza qara ibn adam as-sajdata to bi adam wa to jangi sujidere bana jotta jangude do itazala shaytanu yabki seydanu birangel yangel lunchito gel dilla daydum gel do woya yaqulu ngel ya waylahu chobone magel umirabnu adama bi adama umrama bisujudi fasajada falahul janna bi adama umrama sujidere o sujirani jawmirawo kanko kam o heban aljanna wodani mo aljanna wa umirtu min bomi umrama bisujudi be sujirere fa abaitu misali ngel wiya fariyan nar min bo yite wodaniyam ni ngel wiyata o na Allah umri ngel sujidana annabi adama ngel mauniti ngel sali sujididgo ngel wi kan ngel buran annabi adama ngel wi ana khairun minhu o ni min ngel wi kan ngel buran annabi adama ngel hokki bo habe hujja magel halaktani min nar wa halaktahu min din atagi mo kanko be lesdi min bo atagi yam benoy be yite ngel sikka yite buran noy lesdi ngel anda lesdi kam nane ma al adamu dum khairu andira lesdi kam to ndiyam tobi futna khairuji ngol ngurtotar lesdi yite bo kan ngebo kan ngi tawi fun noy nge nattina o ni on woni o kam yite kam ko oni do kanyum al adamu betare no rawahu muslim wa rawal imam ahmad an ubat ibn amir qala wi qultu bimi ya rasulullah qultu ya rasulullah afdalat suratu alhajj ala sa'ir alquran bisajdatayn o wi wato suratu alhajj do gol buri suraji alquran fu kangol gol mari sujireje noy didi qala o wi mo na'am faman lam yasjud huma fala yakrahuma annabi joyi ko moy musujidaire be kam tata jangade o dole de didi fu seyde chujide o innahu wa in kana fihi ibnu luhaya hadise woldo ko ibnu luhaya ay adon herbagol bo ibnu luhaya bo dum o tampudo hadiseji mako fu noy tampudi inna ma sarraha fihi bil isma hardo kam o labbini kanko man o nan kama anna lahu shawahidun yashhadu ba'dhuha ba'dha no hadise wol man gol dum mari hadiseji jur sedan tongol garata cembidina gol ko ibnu luhayya be hore mum o latti o tampudo bo wodi hadiseji jur garata cembidina hadise wol gol do bi manangol shahingol bismillah hadhani khasman ikhtasamu fi rabbihim فالذين كفروا قطعت لهم ثياب من نار يصب من فوق رؤوسهم الحميم يصهر به ما في بطونهم والجلود ولهم مقامع من حديد كلما أرادوا أن يخرجوا منها من غم أعيدوا فيها وذوقوا عذاب الحريق ثبت في صحيحين ثابت البخاري ومسلم عن ابي ذر انه قال انه كان يقسم قسما ولا تكره هنا يرى هذه الايه ايه كارو هذا خصمان اختصموا في ربهم
ɓeɗo ɗo jokkiɗɗiraɓe ɗiɗo ɓe jokkiri dow haala jawmirawo. Aya ɓeema bana Hamza be Ali be Ubayda, kamɓe kam ɓe lattiɓe julɓe, kamɓe kam ɓe dari ha ɓe mballa dina Allah. Heferɓe makka bo kañumen bo noyi, kamɓe bo ɓe bo gari dari, kamɓe bo bana Shaybatumno Rabi'a be Udbatumno Rabi'a be Walidumno Udba, ɓe bo gari darigal côté heferɓe. Ñande konu Badar nani on ɗum sali, Hamza wari dari be Aliyu be Ubayda, kamɓe latti kamɓe ɓe côté maɓɓe. Nande ɓe gari ha ɓe kaɓa ɗo premier yimɓe madina giɗi wurtago, Hamza wiɓe la ɓeɗo derɗiraɓe amin ɗum Qurayshin ko en bana amin, minin kaɓata ɓe maɓɓe. Hamza wurti wi kañum ɗo ɗum derɗiraɓe amin, minin ko potirta e maɓɓe. O ɗo man ɗo o wurti ɓawo ɗum o ƴewni Ali, kanko o bappaño annabijo, Aliyu bo ɓi bappaño annabijo, nden o ƴewni be Ubayda, ɓe tato kamɓe kam ɓeɗo ɗo. O nden heferɓe bo gurtini Shaybatumno Rabi'a be Udbatumno Rabi'a be Walidumno Udba, ɓeɗo ɗo kamɓe ɓen gari hunde ɗo man. Kamɓe ɓe khaasi kanjum jomirawi ha dani nda ɗo gueɓe ɗo ɗiɗi hasmani jokkiɗɗiraɓe, ikhtasamu fi rabbihim, ɓe gari ɓe jokkiri. Ɓema gari noyi ɗo balla sheyɗanu, ɓe bo gari ɗo balla noyi wato balla jawmirawo. Nazalat aya man ka jippake fi Hamza wa sahibayhi e sobiraɓe mako ɗiɗo, wa Udba, Udba bo wa sahibayhi e yimɓe muɗum ɗiɗo, na ɓema tato, ɓe bo tato. Yawma barazu, ñande ɓe gurti fil badar. Lafzal Buhari, lafzu Buhari inde tafsiri hayer tafsiru aya kaɗo. Summa qala al Buhari, hoti Buhari wi an Ali ibn Abi Talibi, ko heɓar Ali ibn Abi Talibi kala wi ana awwalu man yajussu bayna yaday rrahman lil khusumati yawma alqiyama, min aran Ali wi kañum aran tuggata koppi yeeso jawmirawo ngam jokkiɗɗirawo. O wato na Allah wi ɓeɗo ɗo ɓe jokkiri dow haala Allah. O Ali wi kañum arti aran, kañum woni arano tammi wargo tugga koppi muɗum wadda haala jokkirgol man ha yeeso jawmirawo. Kala Kaysum no Ubbat wa fihim nazalat, wi ama dow maɓɓe aya man ɗo noyi ka jippi. O na ɓeɗo ɓema ɗum dari dow haala Allah, ɓe bo mbimi yen noyi, ɓe bo ɗon dari dow keferaku, ɓe jokkirna ɓe jokkiray, ɓe jokkir ɗum jokkirgol. Kanjum Allah wi hazani hasmani, ɓeɗo jokkiɗɗiraɓe ɗiɗo ikhtasamu fi rabbihim, ɓe jokkiri dow haala Allah. Ɓema mbi Allah tan woni deweteɗo, ɓe bo mbi kay labbi bo deweteɗi nani na ɗo on probléme am. Bal hum alladhina barazu yawma badr, ɓeɗo kamɓe ɓen gurti ñande badar ha konu. Aliyu be Hamza be Ubayd, ɓeɗo julɓe. Shaybatumno Rabi'a be Udbatumno Rabi'a be Walidumno Mungira in farada bihi Buhari, Buhari filli hadis on. Wala yamna'u hadata an yakuna hadha am, ɗo ɗo kuɓɗum kala yimɓe jokkiɗɗiraɓe fu, ɓema ɗon dari defanda dow haala Allah, ɓe bo ɗon dari noyi kañumɓe mbiɓe kaɓan be lawol Allah. Aya man ka wolwani ka kuɓka, ka wolwani ka jippake dow haala ñande konu Badar, amma ka huuɓi kala noyi daga ñande man ha ñande dargal. Wa haha ma qalahu almujahidu wa ata, kongol mujahid be ata wiɗo humul muminuna wal kafirun, ɗum mumin en ɓe heferɓe. Mumini en ma ɗon dari defanda ngal lawol ɗume Allah, lawol dina. Heferɓe bo ɗon dari noyi kañumen bo ɗon kaɓa mbiyayo kañumen man se kaɗa dina man yaago. Wa qawlu mujahid wa ata yashmalu al aqwalu kullaha, o kanjum woni kongol mujahid be ata ɗo yashmalu al aqwala kullaha, ɗon moɓi konguɗi fu. Wa yantazimu fihi qissatu yawmi badar, qissa ñande badar bo wari nasti nder ton, wagayru ha e tana kana muɗum, wagayru ha e tana muɗum fu nasti. Fa innal mu'minin, andu mumini en yuriduna nasrata dinillahi azza wa jalla, ɓeɗon mari haaji kamɓe ɓe balla dina Allah. Wal kafiruna, heferɓe bo yuriduna itfa'a nura al iman, kamɓe bo ɓeɗon mari haaji ñifgo annura imanaku. Wa khudlani al haqqi, ɓe giɗi ɓe gartira gonga kam warta hunde mere. Wa zuhuri al batil, wa zuhuru al batil, ɓe giɗi yu bo noyi ɓe giɗi wato fewre wanga. Wa haza ikhtiyaru ibnu jarir, ɗo on ibnu jarir kanjum man on o suɓi. Wa haza hasanun, o wi ɗo ɗo deydey ko ɓeɗo ata en ɗo deydey ko ɓe mbi ɓe mujahid ɗo on woni laɓɗu man. Wali hada qala ta'ala, kanjum jawmirawi fallazina kafaru, ɓen hufruɓe ɗo guɗɗi adlahum siyabun min nar, ta'ani ɓe ɓorna cefago eɗe yiite. Ayiyei yiite to ɓe nasti ɗum ɗo bana goɗɗo on to ɓornake limce nanona nangeɗo moɓi ɓandu maɓɓe fu to banni woni guɗɗiat siyabuhum min nar. Nam fussilat lahum, mbiyaɓe ta'ani ɓe limce kod e at, ɗum ta'ama minan nari ɓgo yiite. O yusabbu min fawqi ru'usihim hamim,
dow ko'e maɓɓe bo ɗum rufa ndiyam hamim wiyete hamim yasharu bihi ma fi butunihim to ɗum rufama dow hoore maɓɓe ɗo ɗum wara ɗum ɓolina ko woni nder reedu pat wurtogal les wal juludi e ɓalli maɓɓe fuu ɓolwa ngam man ɓe mayanna kullama nabijat juluduhum baddalnahum juludan gayraha liyazuqul azab nano allah wi kala nde latti kamɓe ɗo ɓalli maɓɓe noyi nde ɓendi kam fuu allah waylitanaɓe noyi ɓalli goɗɗi feere nane ma ha laral ɗo hunde nango nawɗum man woni kala nde to laral man to ngal hurmi fuu allah waylita laral gongal feere fayin ngam ɓe noyi ngam ɓe nana ɗume ɓe nana nawɗum ni on woni noon allah wi o روى ابن جرير عن ابي هريره ان النبي صلى الله عليه وسلم قال وي ان الحميم عند حميم لا يصب على رؤوسهم دو رفيدو كو امبي فينزف الجمجمه دوم ورا دوم واتو ناتينا هوري واتو جمجمه مبه دو حتى يصل الى الجوف هيا نستهردو فيصب ما في جوفي كو وني ندردو بو فروفا حتى يبلغل قدمين ها ورا يتو كوسد مبه ويسخر دوم فرماجم دو دوم بيرو دوم فرماجم summa yu'ad summa yu'ad hoti dum lorto kama kana bana dum lati rawahu tirmizi dum lorto banano dum wonno nane wa hasanahu wa sahahu wa hadha rawahu ibn abi hatim wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi wala hum maqami min hadid wodani be bole malaiken dum mari bole man do de jamdi tappabe bocci de jamdi occabe ni on qala ibn abbas yutrabuna biha be piye be bole fayagaw kullu ubin hiya lahu dum kala tergal bu fube darogal kote mum dum tappabe fayaduna bisubur be don biya cho be majjere wodani be kambe be kalki nafanna e boyi wakati bojji nafaide wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi kullama aradu an yakhruju minha kala de be mari haaje be ngurto faago yite min ngammin faago e ngam mettam beram be bone uidu fiha be lornabe fayner magi kala nde ɓe giɗiyaɓe gurto yite pat e ferɓe man ɗo ɓe ɗume ɓe lorniraɓe ɓe ɓocci ɓe ɗume e ɓe ɓoole yarfauhum lahbuha ulbugo yite ɓantaɓe bana ɓe gurtoto wata rodduhum maqami aha ɓira ɓoole lornaɓe ha nder yite man wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi wazugu adhab al harik mette yangada ka gulki wato ɓe gula nder yite man ka qawlihi ta'ala bana kongol jawmirawo wi wa qila lahum dhuqu adhab an-nar mette yangada yite alladhi kuntum bihi tukadhibun yite ngen ye lattinoɗon on pewnanno naɓe ɗo pewna ɓe mbi yite walano ha duniya kam wa ma'na al-kalam ko mana wolde man ɗo annahum yuhanuna bil adhabi qawlan wa fi'lan o ɓe ɗo meriɗine ɓe yangada ɗo her konguɗi e kugal fu o wato kugal ma to ɓe gurtake bana to yite man ge waywini ɓe ɗo malaika en piyaɓe ɗo kana kugal o merɗinego ɓe wolde bo ɓe mbiyaɓe yo wazugu azab al harik mette yangada lattika nawnaka yangada ka gulki o ni man ɗo ɓeɗo merɗine ɓe kugal ɓeɗo merɗine bo ɓe wolde ni bisimilla إن الله يدخل الذين آمنوا وعملوا الصالحات جنات تجري من تحتها الأنهار يحلون فيها من أساور من ذهب ولؤلؤا ولباسهم فيها حرير وهدوا إلى الطيب من القول وهدوا إلى صراط الحميد لما أخبر تعالى بما تقدم من حال أهل nari iyadu billahi min halihim wakkande jawmirawo wolwani haala yaake yimɓeji yite hen moltorake jawmirawo dow yaakeji haali yimɓe yaakeji yimɓe yite zakara ahlal janna ɓawoɗon allah wolwani haala yimɓe aljanna faqala azza min qail jawmirawo wi inna allaha yudhilu alladhina amanu wa amilu salihati jannatin tajri min tahtiha al anhar jawmirawo ɗon nastina ɓen lattiɓe nuɗɗinɓe ɓe kuwi kuuɗe boɗɗe nder aljannaji ɗon dogga les nder maji bo noyi coofi o tatarakbakuna fi aknafiha ɓeɗo gaña ɓeɗo gacca noyi
ha der ha siraji aljanna wa arja'iha e siraji mudum wa janibiha e siraji aljanna wa tahta asjariha e lesdume lesledde aljanna wa qusuriha e sororoji chuudi aljanna isrufuna fiha haysu yasha'u kambe do be jaha be pirlita kuje jigal e be ngidi fu e be ngoni fu ko be mari haaje wonda be mabbe herton yuhallawna fiha be do pawnoro herton be pawnace mabbe min hilyatin ibge pawnace min asawira ibgo e jawe min zahabin ibgo e je or walulu en eluluri o ay fi aydihim erjude mabbe kama kama qala rasulullah sallallahu alaihi wasallam bana annabi jowi fi alhadith almuttafaq alayhi o tablungul hilyatu pawnace do kewto min almu'minina ibgo min almu'mini ibgo mu'minijo haysu yablungul ubu hano kure nangardam hadata o babe en nangata do o wato nyande dargal jawmirawo yayina dum ngam annabi jowi inna ummati yukhsharuna yawmal qiyamati gurran muhajjalin min asari lubu o ummatore mabbe be ummatore mako kanko annabi jomen muhammad sallallahu alaihi wasallama latake do sogge nyande dargal be dum mari pawnace pawnace mabbe bo fago e batte nangardam dede juude nangeten do obbe man fudo yayina gesa don jayina juude bo do ngayina kajum gurrado an gurrado bulol gol yeso jeygol gol yeso muhajjal bo bulol je kosde o bana annabi jumen sallallahu alaihi wasallam bi naam o walibasuhum fiha harir bornace mabbe har har aljanna do harir be bornato fi muqabalati siyabi ahli an-nar hato allah wolani en yimbe yite kam bornace mabbe dume biiden yite be bo bornace mabbe harir harir boy andi hunde elemde kanjo woni shuwa o limche meden shuwa je hunde do malana milla illa al asma dum nandina nayen be kuje de ko pameten tan amma ko ni al janna kam mala aynun ra'at yitre meda yigo wala usnun sami'at nafru meda nango wala khatara bi bali ahad ngam to atindinan goddo tindiniramo be hunde noy de o andi ngam ha keba poda hakkilo mako fama amma sinanon kam ko ni ha al janna kam wala har dunya do bi be adama ko allah tagi on wadi dum to bo allah on wadi na ina kuje jima shattana bainal khaliq wal makhluq hakunde takko be tagado kam munde noy ferdindirnde o oh, oh, ni on suudu ndudo do goddo nin non bana maada yihi kanyum on ingenieur jo wari huwi dum timmini ndubo allah on be hore mudu wadi toy dum fotal yo wa ni on du woni tan amma dum tindinira en de non noy de no pamren tan o oh, oh, ni on du woni limche mabbe harir be istabrak be sundus o oh, ni on du woni kama qala ta'ala bana jawmirawi aliyahum siyabu sundusin khudrun wa istabrak aliyahum do mabbe siyabu sundusin limche de sundus be khudrin ma afami be limche on lahe wa istabrak istabrak wa fi sahi wariya sahid la talbisul kharir annabi jo yitata borne kharir wala dibbaj tata borne dibbaj fi dunya her dunya fa innahu man labisahu fi dunya ko moy borne dum her dunya lam yalbasku fil akhirat borna ta ko mer lahir o enen wato dum hadi en bana tata goddo borno kujeji goddi fere do tata nyama be kuyere ngel or ko nandi e majum do ngam goddo fere kanyum ko nyama man marori haa e ba o nyama o e bay an bo ko yer madama munde do yo wanda no kanju wadi yo sariya jabanay en kujeji goddi fere do yimbe ngada kujeji goddi fere kam se ha lahiraton o ni on ha nay goddo juldo no umardi cede fu o wi'a o maran kuyer ma ko non ngel or wadata ko wala lakkilel ma ko do ngel or non do wadata ko oho amma or kam rewbe kam kambe pawnorto be maali nane ma kambe kam non hunde do amma enen worbe or do en ngadata ko or o amma argent bana do na argent do kam wala goddo fere nane ma amma or dagata ko o ni on o yo wa ni on de deno do woni o ni on o to gote wa fi sahihi la talbisul harira tata borne harir wala dibbat fi dunya tata borne bo dibbater dunya fa innahu man labisahu kumoy borni dum fi dunya lam yalbasu fil akhirah boranta ko der lahira wa qawluhu ta'ala kongol jomirawi wa hudu ila tayyib be kandizama fago e chenidum min alqawl allah handi tibe fago e wolde latinde seninde wa hudu ila suradin hamid be kandizama fago e lawol gettado kany woni jomirawo lawol allah bo dum golol dum kanju woni islam kay gongol yameten mo ihdinas siratal mustaqim siratal ladina an'amta alaihim ghayril maghdubi alaihim waladdallin amin kala nyalde fu en jamam on de sapo e jeedi der julde farulla allah tabitina en do lawol man o mayna en bo do lawol man o ni on allah mayno en kadido lawol man az wa tusirat do asliman az zirat
sirat do lawol ba wiigo lawol jasgol gol walanoy gol walanoy konaje gol wala tonde gol wala bo lesgo asliman do be arab zirat do wete amma de zirat do teddi do kanjum amma sedu walti du warti sirat amma asliman zirat ni ono sirat do ba wiigo lawol pechingol wato potidingol e bo darnugol ni ono ni kay no biya ya Allah tabitin min do lawol gol do boci gol gol do hamin janoy hamin jabin tawe ni ono ni dum en torotom ka qawlihi ta'ala bana kongol jawmirawi wal malaikatu yaquluna alaihim min kulli bab malaiken don nasta do yimbe nastube aljanna do mabbe malaiken don nasta do mabbe her kala damugal fu to be nasti no be biata be salamun alaikum bima sabartum jam do modon be ko muido be munyi dume as-sabru ala ta'atillah be munyi do wanago jawmirawo en andi do wanago Allah do seeto a habibe berndema bernde kam yidi noy goddo dummo dilla ya fijoya non duda do on bernde kam woni bi goddo on habata huwa bernde mudum wara joddina hore mudum rewa Allah do on sabru ala ta'atillah sabru ala masiatillah bo do bo ko moy bernde mum kam yidi yedda an on habdata hababe bernde ma man do a hadande yeddugo Allah as-sabru ala aqdaril mu'lima e munyugo bo do koddiroje nawoje goddo on o mayre baba mako o mayra dada mako walla o mayre debbo mako walla o mayre biiko walla o mayre sobajo mako do dum kuje on lattide nawde amma de Allah hoddiri dum do ala bi dhikrillah tatma'innul qulub be siftorgo Allah on berde wato nde itirta to andi hunde on Allah hoddiri de do mani munya to amuni su hala timmi Allah hokke barjari kanjum jawmirawo wi kambe do wal malaikatu malaiken yadkhuluna alaihim don nastadu mabbe min kulli babin igwe kala dammugal fu kambe nastube aljanna to malaiken man do to be nastido mabbe be biya be salamun alaikum munyal salamun alaikum jam do modon bima sabartum be ko muidon fani imama dalla ugbadar wattam sare kanyu woni sara aljanna wa hudu ila makani tayyib kambe do be kandita ma her nokkure latinde seninde allazi la yasmauna fihi illa kalamu tayyib wala koko be nanata her ton do sey wolde latinde noy wonde la yasmauna fihi illa kalamu tayyib sey wolde latinde noy latinde wonde wolde latinde wonde bismillah innallazina kafaru wa yasudduna an sabilillahi wal المسجد الحرام الذي جعلناه للناس والمسجد الحرام الذي جعلناه للناس سواء العاكف فيه والباد ومن يرد فيه بإلحاد بظلم نذقه من عذاب أليم yonkiru ta'ala jawmirawo do yankira alal kuffar do heferbe yonkiru ta'ala alal kuffar saddul mu'minina an idyanil masjidil haram wa qaba'i manasikihim fihi wa da'wahum annahum awliya'u jawmirawo do yankira do heferbe be paddi mu'minin yago ersudu karmentedu hitande Hudaybiya amal Hudaybiya annabi jemen dummi o jummi daga Madina o wi sahabo en mako Allah hollimo o nasti sudu Kaaba o dufake o yi Makka o yottake sudu Kaaba o dufake ndu haado man do be patbe taskiti be do ceyi be jummi e ngari haade dey Hudaybiya ni e ferbe Makka bo nani kubar mabbe ngari bibe be nastata be paddi wato annabi jomen sallallahu alayhi wa sallama be mu'minin wakati man do mu'minin metta har don man do annabi joneli usman ibn affan arti aran ka annabi joneli no umar ya mati no be biya be en garay habgo en gari enen kam hangal en umra umar ya annabi jom nil sayidina usman min ka andi mi nyaddo be mabbe non gano mi be mabbe hande kam to be ngari da ko salir ko nu badar en noy do min ka hande ka to be ngiyam tan be baratan kambe keba noy be jewdo kambe andi ko umar noy umar nyaddo masin goddo on nyaddo mo matuton mone wari fere ma ko kam noy na sembi on nyewdo do na o inelu subhanallahu rafan subhan do kanyum woni noy delem do o ni man do
annabi jo men neli sayidina usman sayidina usman dilliro noy be biata be bi kay usmanu ka weli haro kam do taro sudu kaba wato haro kanyum kam hebi do dufo annabi jo de nani be do bolo banne awi kay usman dufata ko mi dufaki har do man do de o yi yottago mako be bimo to min nani ko mbida kam amma hitande hikka do kam on nastata sam wadata ko to on gidi hitande warore hado man kambe go yimbe makka go be cugli be wernugo sayidina usmanu man noy go boy makubar kalludo ka warani mu'minin enan yo sayidina usman be nangi dum ton be bari dum na konde banni kubarji kam hado man annabi jo men sallallahu alaihi wasallam be mu'minin fu annabi jo berne be mu'minin fu annabi jo yi jodi les lekki wi be patde garbe chapporum do wujot be jan be nasta makka man be sembe to be patde maidan bo e mayda be fuma kanjum be beta bay'atul riban kanjum Allah wata alladhina yubai'una ka innama yubai'una Allah yadullahi fawqa aydihim yimbe garan be sappe e bi ayo be jabi on nasta ko be sembe man do Allah on be chapoto jungo Allah do do jungo mabbe wato bi mana jawmirawo yafake be kala goddo on jaldirdo bay'atul riban fu on bi aljanna kala goddo jaldirdo bana yimbe konu badar kala mo yaldirdo konu badar fu bi aljanna jo kanjum be bi goddo on to mayi daga ta ko goddo on wi ay wayne do ka wadon ha aljanna wayne do bi a wayne do kam do tammano mo boddum be do tammano mo ala to bi aljanna amma wi go a direct non oro aljanna an bo amoy an marina kanjum goddo fere de mayi debbo mako wari dum mana annabi jo wi mo ko andin ma kanjo Allah jippini wama atri ma yaf'alu bi wala bikum in attabi'u illa ma yuha ilay wama ana illa nadhirum mubin wi min annabi juma mi anda ko Allah wattami mi anda boko Allah watta on min ma wala ko tokki mi sey ko Allah wahido am annabi jo Allah on andin tam wayna rubi aljannajo wayna bi aljannajo wayna bi aljannajo amma na kan ko onni no decret o wada decret mako wayna annabi aljanna wayna bi aljannajo to enen kam goddo on ko o wada dume to lattake o juldo o mayi der dina silama dammugal do mabbiti en torano mo Allah kuma aljanna goddo on to lattake o kefero o mayri be keferaku do bo ko kude mako de bodde o huwata wala ko de nafata Allah wi en do mari uswa hasana be Ibrahim wallazina kambe do noy annabi Ibrahim wakati de o wino baba mako la astaghfiruna laka wama amliku laka min allahi min shay wakati nanon o wino baba mako mi nabitrante yafuye wala ko ko marannan mami ko dume amma de baba mako mayi ulabani mo on man do adul lillahi tabarra min nane wakati o wino baba mako yo o dabitrana baba mako yafuye do o do tammi baba mako do Allah handi san dum nastadina amma baba mako Allah yedai dum baba annabi Ibrahim azara mayi noy kefero de latti on man mayi kefero ni suyi tabarra min hu otai kanjum goddo on no ngirdo am fu to yidum babirawma to yidum dadirawma da to nafa aburan baba annabi Ibrahim baba maburan baba annabi Ibrahim walla buran baba annabi jomen Muhammad sallallahu alaihi wasallam walla buran bappani mako Abu Talib joggido mo daga o pamaro ha o mawni dari bodo defandamo ha urata walla sikkano walla baba ma walla dada ma buran yo debbo annabi Lut be annabi Nuh allahi daraba Allahu masalan lil ladzina kafaru ra'ata Nuh wa ra'ata Lut kanata tahta abdaini min ibadina salihain jawmira wi bedo do bedo les maccube amin dido salihain toni goddo ono heba e dina o maya der dina hala timmi do kam no ngiruda ma fu do ka wala ko sanjata o nastani yite o dumoto to o lattake o juldo imma kankoro to hautana e Allah dai imma o natine yite man do dede gedde mako bawo do o nasta aljanna mallama afamani amdu to kude mako bodde jala kenoy kallude o hisa nastu godume yite man sam mallama jawmirawo yafum walla bo dum setto do mako heba noy o heba aljanna man do ngam goddo ko moy juldo mayi der dina silama o hautanay Allah o dumata ko der yite ko en toroto enen bo Allah ha en nastugo yite to balli man je nastugo yite do nge dunya man ta guwadi e mum sakonta nge lahira ni on de deno dum woni o hado man do kambe man do be paddi annabi jo men sallallahu alaihi wasallama be bi annabi jo men sallallahu alaihi wasallama nastata de be bi nasata annabi jo be mu'minen bo kebi kubar sayidina usmanu faddama
harto man do barama ma kambe kambe nani kadi do man do har do man do kanjum annabijo men sallallahu alaihi wasallam ewni be garanoy be chappomo chappaman do allazina yubayunaka inma yubayuna allah ben sapotobe ma do allah on be chappoto yadullahi fawqa aidihim to do man do de wadi banni bawo don seddanin de be don der majum ni nin yibbe par ngari chappi annabijo sey goddo goto kanko nafikijo o don jukkini les gelo ba mako ni kanko kam noy na kanjum bi no den wa minan nasi on mo nuddini ala kharf kanjum dina mudum no galsera to wali ni habbere mako noy kanko kam on hoccata pacte ma o habbo tirta ma sa kontani ni to non dilani habbere mako noy o dogandu ni on do woni sey sayyidina usman wangi hala timmi beedo kam sey allah jippini aya kanjum yonkiru ta'ala jawmirawo do yankira alal kuffari do heferbe saddul mu'minina be paddi mu'minin an idyanil masjidil haram be kadi mu'minin wargo her julurde harmantende wa qaba'i manasikihim e wadugo wato dewal mabbe fihi her nokkure man wa da'awahum haajo heferbe man bo be bi annahum awliya'uhu kambe man do kambe woni yimbe wato yimbe makka man kambe woni kaaba do kambe henani o mo be ngidi noy warata mo be ngida bo noy warata allah wi wa makanu awliya kambe bo asli man do na kambe woni yimbe makka man kambe do be kande na jodaago no kure kaaba do ngam kaabe be ndewata labbi be ndewata kaaba bo allah mari dum allah neli annabi ibrahima wara nyibande julurde man do julurde kaaba suudu kaaba to on yibindu bo allah yidi be ndewa dum kanyum na be ndewa ko luti allah kanju allah wi wa ma kanu awliya'u kambe do na be yimbe kaaba in awliya'uhu illa almuttaqun walo en allah kam walo en nokkure man nokkure makka do kambe ben woni hulobe allah wa fi hadha dalil ala anna hadhihi alaya aya karu madaniya aya karu holli en aya ka kam ka madanin keha ha madina kajipi fa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi innal ladhina kafaru andu ben hufrube wa yasudduna an sabilillahi be don paddo yimbe accina lawol allah heferbe na non kugal mabbe kambe ka wargo faddo dina islama wal masjidil haram e julurde hormintede kayre woni julurde makka ma akufrihim hautade beedo man be heferbe bo yasudduna an sabilillah be do paddo yimbe be kada dum lawol allah wal masjidil haram be do paddo bo yimbe be kada dum julurde hormintede be do paddo man aradahu minal mu'minin ko moy mariya haaje yago suudu kaba man faago e mu'minin alladhina hum haqqun nas bihi fi nafsil amr ngam mu'minen do kambe burata handango suudu kaba do kambe burata handango makka wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawi alladhi ja'alnahu lin-nasi sawa'an al-akif fihi wal badi babal makka do allah wi o wadi yimbe pat potan her magal jodi do her makka be yummi do yasi pat en pat makka do je meden ngam suudu allah en pat bo en jiyabe allah ta goddo no wi nga o do jodi makka suudu man do je mako kanko on ko yidi wadata allah wi yimbe fu potan her man bana ngi eten hande no dum lati do ni asli dunya fu ko mo heba visa yaha to ayibo njaha ngada de ko ko wadete man fu kugal dewan kanko jodi do er makka man bo burata non an jaha bo burata non man bana no jawmirawo subhanahu wa ta'ala wi allah wi yimbe pat potan ay yabnauna an-nas an wusuli ila masjidil haram hefer be do be do kada yimbe yottago julurde harmentende waqad ja'ala allahu shar'an sawa'an la farqa fihi bainal muqimi fihi wan na'i anhu jawmira wadi bo yimbe potan her nokkure man yimbe fu potan fotan goddo jodi do her makka man do e bo goddo jummi do daga dai dum fu wa min zalika istiwa'in nas fi riba'il makka non ha chalaje makka bo yimbe fu potan wasuknaha e jonde her chalaje man waqad istalafa fil jawazit at-tamalluk bi makka amma modi be luri goddo maran hunde ha makka na ni kam ko sare ma de mada non bo asli man a jodi non na an marina walla to a babal on ado jodi an maringal ka an mari to an on nyibi do on modi be luri her majum wa tawrithiha e to goddo mayi bo be donan dum na walla be donata do on modi be luri wa ta'jiriha e hokkugo ngenari hokka goddo yoba bana haya fa zahaba shafi kam dilli ila jawazi zalika kulli goddo maran to mayi bo be dona to goddo wari bo hocha haya shafi kam niwi wa hatajja bi hadisi zuhri an usama ibn zaid o hujjori hujja mako bo hadisi zuhri kanyum woni yo wato bana hujja mako bana argument mako kadi ko heba e usama ibn zaid kala wi qultu ya rasulullah wi bimi yani lado allah atanzilu gadan fi darika bi makkah de annabiju sallallahu alaihi wasallam ummi madina do wara makkah o jama ta annabiju kadi to a
to a yottake makka kam a jippoto ha sare mana fa qala wa hal talaka lana aqil min rab min riba o wi aqil aqil bi abi talib accan do min sare na de ka holli o sori dum fudu o de annabijo de lilli madina do ni aqil kam lutti natini kuje o naibe julbe kam patto kake annabijo sallallahu alaihi wasallam heferbe bonoy lutti nani ono o wi eske aqil accan min sare o qala wi thumma qala wi la yarisul kafirul muslim wala al muslimul kafir o den annabijo sallallahu alaihi wasallam wi juldo ronata kefero kefero bo ronata noy juldo e konde to dinaji mo latta ke fere fere don rontidir ko kawatta amma to da wakati man o geto to hokima hoci an mari goddo on baama ko kanko o juldo baama ko latti kefero hande baama ko o yihini bi mo dangi sado mi hokima wayne o hoci ka o huwaka do baba man to mai kanko mari baama ko wi mo sare do mi hokima nami hokima o do jodi der man dokkal do timma be hocugo goddo on o wi ma warjab million 10 dum sobaajo ma a jummake a wari ha nja haydo ko njaata wa a tawi o mai to jotta kam dokkal ka halam wati jawdi warti jawti jawdi dongu amma to timmi a hoci hala fere timmi dokkal do timmida be dum enon be hocugo to goddo on a jabaayi kanjum to goddo wi ma war kam war mi hokima kam yowda law ya noy ya hocoy to a hocay andu mo mo jabaayi andai noy anda mari ni on de deno do o kanjum en bi to goddo on lattake babirawo man o kefero to o hokki biiko dokkal man gal wuran en non bingel man gel jurngel gel hokki baba magel daga gel getel baba man hoci do bo dokkal kam wuran amma to lattake ni a o mayi der hunde do der kefera kuma ko o bo juldo juldo ronata kefero kefero bo ronata juldo wa hazal hadith mukhraj fi sahihayn gurti dum her buhari be muslim wa ma sabata an umar ibn al khattab ko hebi her umar ibn al khattab o وما ثبت ان عمر بن الخطاب عند عمر بن الخطاب اشترى من صفوان بن اميه دارا ببكه سيدنا عمر بو تشدو ساري ها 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 صفوان بن اميه ها مكه وجعلها سنن وادي دم ساري دنگاي ونا ناس وقت خلافه ماكو كانكو وني لامدو جولبه وسودي ساري مان كايرندن وادي نوي وادي ساري دنگاي تو غدو وادي ايبه فو دم فدو دم هاتون او ب 4000 درهم ب درهم اوجيني ناي وذهب اسحاق بن راهويا ابن اسحاق بن راهويا بويه الى انها لا تورث ولا تؤجر اسحاق بن راهويا دو مودي بندر مودي بندر مودي حديث او وي كانكو بو او وي دوم روناتاكي ادوم يناتاكي بو كانكو بو ني كانكو بو شافعي كام وي دوم غدو هوكان دوم جيناري هوكان بان هيا ا غدو اون واتو مران لاتو مردي مودوم ان نونتو ماي بو دوم رونان هاو ني اون اما اسحاق بن راهويا بو وي كاي dum ronatake e dum yenatake bo wa huwa maskabu daifatun min as-salaf o modibe artube yebre wonde fere niwi wa hatajja bima rawahu ibn majah an alqama kanko bo hujori be ko ibn majah filli ko hebaer abla ibn nabla ko hebaer alqama bi nabla qala yitu wufiya rasulullah sallallahu alaihi wasallam an nabiyyu maynama wa abubakr wa umar wa matu arba makka illa sawaib man ihtaja sakan o wi annabijo mayna te abubakar be umar fu chalaje makka kam no jodi non bana chalaje men kaywe to goddo on eggi dillini sare do jodi to goddo warini lawani yayo ton da babal don ha toy ni me ya joda nanon kayweji kam non goni chalaje choratake ni on woni ngam ko ituda mo sodata dum da ladde dande wagi to wakati man annabijo men sallallahu alaihi wasallam awi be sayidina abubakar be umar maju fu nokkuje man non man ihtaja on mo mari haaje sakana jodo wa man istakna istaskan mo tawi kanyum wato goddo o jeynitake bo istaskan o joina goddo fere har maju wa tawassala al imam ahmad amma imam ahmad kam yihi chaka chaka tamallaka wa tawarrath wadi yo goddo maran ronan amma wala yu'ajjar amma hukata hayakam o goddo on maran to mayi bo be donan dum amma hokka haya kam wadata ko kanko o wi do man no imam ahmad no wadi jam'al bainal adilla o hoci adilla be do argument ji o be bo hujjaji mabbe o wari patmaaji o mofti wadi je mako o hutini reta o hutini reta be ni komu wallahu aalam alla burata andu kadi amma en andi de ko huwete jotta kam chalaji man noy e chorrede do ngada noy non kanjum gi'eten kugal jottangal be kuwata bana hamakado wuri sembede na bana numeten do
nyibgo goddo yi'a be do nyiba kaaba wi'a yo bana nyibgo do kanyum hoccata cede nyibgo kam mere butu mere cuudi di be pusata do kanji be woni cede o pusgo ngam dunya fu wala babal burata makka sadugo dume babal do kam pottal o kam ko do kam ni be potti wala ha babal burata sadgo kanjum to ayi makka atawan ko seje fu be do ko wi'dum nanon do hosere non wala babal ngiyata dum jodi mere non ha do hosere hosere ngiya goddo do wadi mahol do dum do do babal do boni e ngida fu ngam hosere do be ngara hosere bana de ngiden do de patbe nokkande be nokkande ha be jotto lesdi be ngara be ngassa be susol mudum be ngada ni on be nyibrata hato de cede man de dum hosere do be ngassa kambe wala hosere wigo a do hosere la hosere be don dena ande be gaddan ben be galion be kuje explosively be ngara be pettina ngam ha be noy ha be adda dum pan majum ngam jango be nyiba ha babal man aw na bo nangi anin non numa a do yiya ndabe do ngada dum koseje man ado yiya be don gibbina de be don itta dum ha be keba noy ngara choda babal to asodi bo siwa hosere man se ngara adda ande de fumare dabbito ya e ndufande ngara noy fudda nyibbo kanjum gi en kuude Allah barki din bi en yo laamu Arabi Saudi to en gi ko be kuwanta julbe wallahi se bi en yo Allah barki din be o dole sey du wona non Allah to wadi kugal sengal mara kugal mako fu do mari dume dum mari hikima daga petrol jidi o hokki be daga kambe man laami be man do de ko be kuwanta bibbe adama sey to goddo yi to yi anan gite mudum laabi do kee hagala hego ngiat be mabba laabi goddi fere kam kuwata sey to be ngigal to be telefoni be mbi gal do heewi be ngadda be gal yon do be efta kay man be itta fayn laabi gal o bodo huwa wuro woto ngore se ba imbe bakin million tati do kam hotbe non accu waranbe be lawol illegal pamarum man yimbe nastata makka wakkati wadanda bakin million noy bakin joy amma nasara en to be mbi be a hande do arfa wadai yimbe million gotel e reta million didi anana ha radioji julbe be do mbi a million tati nay kambe bo be mbi a million gotel noy be reta ngam ko wadi do ngam ta dum influence wobbe fere o ni on asliman de ko yata do wada noy million noy joy wadan ngam to bana ko nandi e misra en do yaman en toytoy en do gal toytoy do woɓɓe feere do nasta gal lawol dume les nasta bonoy wala dereji ɓeɓe bolwanta bonoy marɓe dereji ɓe bolwanta nden kam anden yo ko yata makka kam noy wane million tati de biyeteɗi ɗum o ni on dede accu wonɓe nder Arabi Saudi man ƴummotoɓe ngara noy kijja o ni on ɗum woni kadi Allah fondu wa qawluhu ta'ala kongol jawmirawo wi wa man yurid fihi bi ilhad nda ɗo makka sendiri be gure fu ko muy nufi yaago waɗa kalluɗum har makka bi zulmin nuziku azaban alim jawmirawo wi min azabin alim min mettinanmo yangada nawnaka min jangitanmo wala wuro on mara anniyani noon Allah yangite sey ton o goɗɗo on to nufake ha lesdi Allah babal on ngal Allah waɗi yimɓe ndewa Allah har man goɗɗo bo o haɓɓa ha o ya waɗa kalluɗum o haɓɓi anniyano noon ma Allah yangitanmo noon jawmirawo subhanahu wa taala noon o wi ɗo iltimatum daga Allah o bana to goɗɗo rewi ha ton juuli julde woore ɓuran ujune temere ha julde men ɗo juulurde men ɗo noon woni hi na juulurde makka ɗon ɓura juulurde madina ɗo ɓura juulurde meɗen be ujunere juulurde makka bo ɓuran juulurde madina nde temerre na ujune man ɗo nde noy nde temerre to a juuli zura ha makka be a juuli ha ɗo jaha to man ɗo ujune temerre ɗo ɗo je makka ɓurdata je meɗen ɗo e noon bo kala hunde on to nde mari convenient nde maran inconvenient bo o bana nanɗa to a rewi a heɓan mbarjari juurɗo toon man bo noy to a waɗi hunde nde yahay bo ɗo bo yangata ɗo rena anniya noon to goɗɗo nufake ha makka ɗo ha o waɗa kuugal kallugal ɗo Allah noy Allah nangatmo o ni on ɗum zunuba kanjum Allah wi woman yurid fihi ko moye nufi ha makka ɗo bi ilhadin ha o waɗa kuugal kallugal bi ilhadin bi zulmin o yiɗi o miilo o waɗa kallugal nuzikku min ɗon jangitamo min azabin alim yangada bo nawnaka na nuzikku min azabin la azabin alim jawmirawo wi yangada nawnaka ay nuzikku min jangitanmo azaban yangada aliman nawnaka wa ma'ana man yuhimmu fihi ko moye nufi ha ton bi amrin fazi'in be fi kalluɗo min al ma'asil kibar ibgo e gedde mawɗe amidan be amdu bo gasidan be nufaye Allah wi Allah yangitan goɗɗo man wa qala mujahid wi man ya'mal fihi amalan shay'an ko moye huwi ha ton kuugal wa huwa min hususiyati al haram ɗo haram tan makka on tan haram makka on heɓi mari ɗum darja o innahu yu'aqibu al badi fihi shar
dum do yangita ko moy wangini sarru herton idha kana aziman alayhi to on man nufake wadgo kallu wa illam yuqi ko goddo man o waday kugal man to on nufake tan wal hasib wa in fa'ala al insanu sayi'atan noy to goddo on wato wadi kallungal fihi herno kure man fa shaklu am non de man do naam in fa'ala al insan shay'an fihi bi shaklin am goddo on wuwi hunde haton be bi shaklin be non de am hunde wato kugal ko ngalewal yujaza o jobetedo ala qadriha de fodde ngal o huwi ziyadatan ala ma law fa'alahu bi ghairi haram to o huuno dum hartara haram ma nda ko Allah yobatam nde o huwi dum ha haram bo dum esdara mo zunuba man be yangada man dani li hurmatihi inda Allah ngam tedde nga haram har Allah amma ha men do goddo ono nufake ha wada hunde o wadaynde Allah yangiti tamo amma ha haram kam to goddo nufake hunde ko o wadaynde Allah ya Allah o Allah yangitan saito noy saito otubi wa zalika do man do min asgari zambin ila azamihi daga zunuba pamaroni haya go hako burata mawnu ila azamihi ka zunuba latine ka makka kullu zalika dakhilun fi qawlihi ta'ala pat nastir kongol jawmirao bi zulmin ha jawmirao bi zulmin walau shatama hadiman ko o hudi jaggantodo mo bana boy mako fama fawqahu ko e ko duwi non man do kahtikari da'am bana goddo on mabbu go nyamdu mana yimbe fungala ko nyama andi ikhtikar la yahtakiru illa mukhti wala goddo wadata ikhtikar sina goddo on to latake o gofdo yimbe fu dun dabbita nyamdu yimbe don der welo goddo on o soda nyamdu o estoka o ha besde sadgo don der aybe do woni amma to latake wakati on kuje man de do mbagi do goddum fe do aybe wala gade le bana haluube ha meden wakati fere do to latake wakati jamde wari gawri ko moy ma yara to akilay sorata ha warta wada haje mum ma hunde do dum do wagi halumo do ko moy noy sodan asigo to nyande to dum sadi a heba noy a wurtina do halaman fere amma yimbe won be dum mari haje nyamdu man ande a wodi cede ni a soda dum mabba ngam ha yimbe jara bone bawo do yimbe coda dum be pringidda ni ka antan anana beldum yimbe bo fu noy to kanjum do to lamu to do andi do be ngara be pusa magazin ji mara man be chorra dum pan majum ngam mara yimbe ngam an on ha ngam yid a yidi cede tan yimbe tan maya welo no yo ana kanjum la yahtakiru illa dume illa mukhti sai goddo on latti do gofdo amma wakati on to latake nda dum jamde kujeji don bagi yimbe ji soda sigo ha wakati ngam jotan mo buti galele bana wakati bakati bana biriji en tingere en hunde andulen wakati fe dum boto ha bura sembe amma to wakati fere to wakati man sala ken ngien noy biriji man noy o biriji man bestake siga go man ma warta wakati fere do dum boddum ha meden ngam to pat on nyamidu wakati man wakati yeso to wala to be dum on kutinirta